tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewayi worgo mayela gambi bafata dinguiraya fallema ko on waktu yoni hato masina kame ñoro ene jeeya e gardidi kabruji men hoore jooliji Sénégal Macky Sall toon to Dubai tawtorama subaka hande o cérémonie officielle ko fate banggue expo Dubai 2021 teskama toon kewendi Sénégal naɓe to leydi Mauritanie tawariɓe kolliti sukaɓe ɗiɗo Mauritanie naɓe nangama toon to mbagne gone moto ne jogui taw ganduɗa ko huuɗo bon ko kam e alcool giwɗo toon to leydi Sénégal to leydi Mali koninkoɓe leydi France ɓe hinde Barkhane tawetenoɓe to Kidal caggal nde Bamako tuumi leydi France ne hebla toon fedde wotere ɓe kaɓɓi bagage mabɓe ɓe jalti nokko ɓe payi banggue gawo to leydi Guinée Conakry colonel Doumbouya oɗo saaha nawi kene foto wonde capanɗe nayo généraux foftorde mumen kabruji men manaw en ha toon to Côte d'Ivoire kame Togo ha to RD Congo Somalie Cameroun kame Iran musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa. Maître Adama Baldé ko gendiyanke jiɗɗo kawral e dental pulagu. Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo rekoni joguiɗo seedantagal mo ha timmi. Maître Adama Baldé ne jogui leɗɗe pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni. Maître Adama Baldé ene jogui leɗɗe ɓayre to banggue jeygu, ɓayre to banggue yiɗede worɓe, ɓayre to banggue yiɗede rewɓe e ɓayre to banggue golle kala. Maître Adama Baldé ene yawrani ɓe ronkuɓe hebde kayitaji e ɓen ɓe arsigaji men uddi. Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen kadi saftoraɓe dewle to banggue rewɓe to banggue worɓe kala. Omo yawrani ɓe rewɓe wonduɓe e gorko seydani walla gorko ladde. Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji e liggeyaji bonɗi. Omo yayfirta ɗum ha soro ladde. Maître Adama Baldé ene wiya kala ko neɗɗo ne waɗa yo yurno, kala ko neɗɗo ne waɗa yo ƴeew, so tawi ne moƴƴinata, so tawi kadi moƴƴani ƴewna ɗum feere. Maître Adama Baldé ne wiya dendagal pulagu yo yimɓe duttoye ganni mumen, yo duttoye fina tawa mumen. Maître Adama Baldé ene wiya so fulɓe jawama hande, so fulɓe piyama hande, so fulɓe toñama hande ko woppude gandi mumen e fina tawa mumen mo joguino hanki. Maître Adama Baldé caggande waɗi tour du monde, o waɗi tour du Sénégal, oɗo saaha joni omo tawe nder Mbacké waɗɗani Touba, omo tawe nder leegal bitegal Mbacké Dembo waɗɗani Daral Bali. Maître Adama Baldé numéro ji bureau ji makko mbatta ko 33 976 12 00. So tawi ko numéro ji galle makko e numéro ji makko WhatsApp mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09. Maître Adama Baldé ko laaɓɗo reedu malaɗo woni. Maître Adama Baldé ko joguiɗo seedantagal mum baɗaɗo rekoni e nder windere kala. Maître Adama Baldé mbadden dando faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari sappo e tati yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho yonti kabruji men e ɗemgal pular
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV lowre men YouTube ko musidɗo men Saydou Abouba kabruji men ɗemgal pular gartaten koye hoorejo leydi Sénégal Macky Sall kame joom suudu mum Mariama Faye Sall kame sete timmuɗo kala taweɗiri men toon to Dubaya subaka hande o kanko hoorejo leydi ndi wo tawtorama cérémonie officielle ne ɗoftidimo hen wonande Cheikh Nahya Mbarek to kadi ganduɗa ko neɗɗo mawɗo jaggal manggal e nder Dubai hoore mum toon to pavillon Sénégal naɓe ɗum noon ko caggal udditede expo taw ganduɗa ko Dubai 2020 kala kene ŋarɗine kene fotto wonde temedere capanɗe jeenayyi ko fawi leydi gam tawtorede toon to Dubai kanko mawɗo leydi Sénégal Macky Sall wo suuti toon konngoli makko holliti ɗeɗo henna gueɗe so tawi ne lutti wadde ko yidde tigui jokkodiral hakkude ɓesguji leyɗele ɗe kala ma taf nandiral kame kaldigal e jokkodiral kala kono ne kadi ma jibin kala ko ene wiye dialogue hakkude ɓiɓɓe finoɓe e nder leyɗele certuɗe kala kono kadi teskede toon Sénégal naɓe yoga eko ŋarɗinta kala pelle pelle kam e société ji kala oɗo saaha joguiɓe ko fate banggue 11 ji men kala ene tawe toon to Dubai oɗo saaha mo gondena wonande ɓen fewnoɓe bubaji kame bawɗi ha e gueɗe goɗɗe kala sañoɓe guude kono ne kadi ñotoɓe e gueɗe goɗɗe kala kono kadi ko ɓuuri teskede e yaadu toon yoga e jaydiyankoɓe guloɓe guilay senuji privé ha e public kono ne kadi ha e senuji en ligne kala oɗo saaha ene tawe toon to Dubai ngam yuɓɓinde oɗo henna ñalawma ngarɗuɗo ko wona ɗum ko fate banggue mbadi ngarɗinadi yondi wandi no duule taw kadi colline cirka hen aɗa nana hen inde jomiraɗo ene nodde e kala saaha meeɗa ka yiyede e nder windere nde kala joni kabruji men e ɗemgal pulara gartaten ko fate banggue jonde fayodinde taw ganduɗa ko wannode jonde fayodinde taw ko wannode toon to Saare Gueɗa garten koye konguɗi seeɗa ceerno Habous Diallo ko haali ko fate banggue jokkodiral hakkude pelle ɗe hen min hitande garmi ɗo henna wiya tabital pulago ko Mamadou Holyon wonno mi huɓɓi otam jami ha toon tawoydemo toon juura Mamadou mi huɓɓi oto jami ha galle makko sabu yidde fedde nde ɗum noon so tawi ɗum ɗo rendi hande ne yoodi taw eɗen jooɗodi e mabɓe ɗo ko mbaɗeten ko fof kamɓe mbaɗanten tinnoɗen noon enen fof ganden ko en gotum eɗen jetta Allah noon hade mi woɗɗoyde watami yejjidde oɗo Abdoulaye Sarr eɗen jaat andodirde ma dama an mbiɗa ko ɗemgal ma tan kalata an pullo mbiya ɓiya wata haal ɗemgal gongal min mi yadane ɗum ɗon holko jaadumi an pullo saɗa haalda e pullo wata wi aɗa haala ɗemgal janangal haaldu e pullo ɗemgal ngal muynuɗo ngal so tawi pullo ene haalde e goɗɗo ya taw gati nelaɗo wonto wi jangge ɗemɗe ɗum woni an pullo o janngu ɗemgal gongal sarankulle o yo janngu ɗemgal gongal an e sarankulle so on potti on saha sarankulle o ene nana pular an ka haal pular an uddike haala haalnumo pular o jaaboma e pular amma holko hutete an ka pullo komi pullo potten kalna kam haala gokka ko ɗon haani ɗuminede kono noon ko nelaɗo yamiri janggen ɗemde an pullo o janngu kala ɗemgal en ji américain en nene ngara enen janga pular italien en nen nagara enen janga sarankullere eɓe janga jolfuɓe min kam mi heɓama hen ñalawma goto nden miɗe somoto Gambi ɗo miɗe yaaha jettimi Kaolack jonnumi bagage am mi alano oto min jole 7 place min ɓittodiri seeɗa ko tubakoɓe ɗiɗo min ketti caggal mbimi ɓe ɓitti yimɓe tubako deƴƴo haalani hay hunde ha oto waɗe départ puisque so haalino nde min jari nde mi yaltanno mi nato e oto goɗɗo saabu gacce o acci ha oto o hokki départ o wi baba sa yiidi sa añi ɓittodirede sooda oto
ɗum noon ko ceerno habus wonno gardiɗo fedde heblo sukkaɓe afrique gam hirjinde yimɓe e janngude ɗemɗe kono kadi so wonti hakkude men kaalen tan ɗemgal men kono kadi o haaɗani ɗon o erima jokkodirala pelle ɗe o holliti kadi pelle ɗe kala so ndendi ballata ko fedde tabital pulagu noon ene foti wattude haqqillaji men e pelle goɗɗe gonɗe caggal muɗum e ñaggimi yafude noon élément o ne manki yarude no poɗɗen yidde o yarani ha joni kabruji men e ɗemgal pulara gartaten ko yoɗo hen ndafu covid 19 e nder leydi sénégal jagorɗo mo leydi sénégal cellal ɓalli holliti 1949 woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen boros ko yimɓe jeegomo yimɓe joyo keeɓi cellal mumen yimɓe joyo ne tampima ballite e fofandu neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗum ko wona ɗum konon sénégal yalti e didol boɗoyol ngol waɗano e nder yogay leyɗele ɗe ganduɗa ene tumno leydi sénégal ñaw biyeteɗo coronavirus ne ɓuuri ƴellitade no fewi so tawi waɗi iwayi leydi ma sénégal aɗa fayi won e leyɗele goɗɗe ne jogui caɗele mawɗe no fewi gam naata eɗen leyɗele walla ni keeɓa visa faade eɗen leyɗele kono ɗo saaha mo gonɗen ngol doggol sénégal ittama hen haalaɓi wonani beelema mawɗo no fewi noon ɓen ɗannotoɓe yaltoɓe sénégal faade leyɗele goɗɗe kono ne kadi iwoɓe leyɗele goɗɗe faade e leydi sénégal gam oɗo saaha teskede ñaw coronavirus ne ɓuuri teskede ne yatiri caggal ko wona ɗum konon jagorɗo holliti oɗo hen ñaw omo teska hande e nder leydi sénégal saabu hewɓe ne ɗojjane gisla oɗo saaha ñawo maale mum ne peena jomumen kono suwa tawa nangude ɗumen yogay jayndelo garti jonte ɗiɗi caggal maggal touba yata oɗo saaha mo gonɗen ñaw jogorani ɓeydade e nder leydi sénégal ha joni to sénégal keddoɗen directeur général sénétaire holliti wonande laana jordi wiyete ka train express régional uddita walla fuɗɗoto golle mum ko 14 jafuɗon lewru décembre e nder ndeɗo hen hittande ɗum noon ko caggal fadede golle ma gasa kono o holliti oɗo saaha gam teskede golle mum kala gasi ha laaɓi ɓoyata ma fuɗɗo golle mum gam newnude ya gara e nder leydi sénégal kala ɓattogol mawninde jamma jibinede annabi men tedduɗo mo jaam e kise goni almuɓe iwoɓe yogay jokli winder kala puɗɗima jippade toon to Kaolack ha tendi toon to cité religieux mo Madina Baye gam teskede oɗo saaha mo gonen ken wona lewru ndiyam ne manki no fewi e nder Madina Baye e hoore mum toɓɓitta ko seeɗa seeɗa ɗum noon ɓe erima baltimugal faade e laamu ha tenti ɓen tambiɓe diƴƴiɗe ko wona ɗum ko khalifa général mo Madina Baye joɗodima hanke directeur général gardiɗo police ɗum noon ko yurnitade nden ka e kisal sembolinde nden ka e kisal toon to Kaolack caggal mawningol jamma annabi o sallllahu alayhi wa sallama oɗo saaha mo gonen hewɓe garti ko fate banggue ñañere kam e mette kewɗe taweteɗe nder leydi sénégal ha tente becce yoga e sukkaɓe taw koye dawrugol teskede so tawi yimɓe ɗiɗo kaldi tan ɓe ndendani landa heewi reftude hen ko goɓɓe ha wattido ƴiƴam wonta dukoli e kareli ha yetto médiaji kala ɗum jeeyi sababu hande holko jeeyi sababu hande dawrugol politique leydi sénégal herƴi ha heewi kareli ɗum noon gartaten ko ton to Ziguinchor caggal jillu Ousmane Sonko yaadi ɗum toon nde yimɓe makko cokkodiri hakkude mum yimɓe duduka addi haala mawko no fewi ganduɗa almameɓe ene wonde ulamaɓe kala erima jaam duumino nde artata kame kaldigal nde yimɓe gandata dawrugol ko dawrugol kono fotani wontude dingiral lamba saka kombaji gulɗi jaw ene teske hen gam sembolinde nden kay kisala e nder dogay leɗe taweteɗe Dakar ɗum jeeyi sababu weekend jawtuɗo hen no gendarmerie national jippima yogay leɗe ɓe kolliti ɓe jaggui kene fotta wonde 330 neɗɗo taw ganduɗa hen 330 ko debbo 390 ɗum ko ƴewtede kayitaji men holto jahata holko pewnata kene fotta wonde nogas en jeeɗiɗi nanguira ko huuɗo bonko ko yimɓe joyo nanguira ko bandiyagal kami joguitaruji kaɗaɗi no fewi kene fotta wonde 380 bidon gasoil kame essence ɗum woni ko tetta 4 moto e jeeɗiɗi oto woni ko tetta hen gam sembolinde ndenka e kisala ya gara yoga
gaylede tawetede e nder Dakar e hoore muɗum sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko ton to Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli Sidi Wuldu Zahafa holliti kala temedere nde limɗa hen 16 ene jogui ko wiyete cancer du sein taw ganduɗa koto banggue rewɓe ɗum jeeyi sababu noon guila altina ɓe erima campagne national ko fati banggue dépistage taw ganduɗa ko ƴewde yimɓe hewɓe so tawi jogaki tenti rewɓe oɗo hen ñaw biteɗo cancer du sein kame kolkala ɗum noon fuɗɗi ko altino eɗen mbasiro tan rewɓe ɓe nde mbawata yaade cuuɗi safara jomin jaaha mbijeti ɓalli mumen ƴeewe ƴiƴam men so tawi ngala oɗon ñaw eɗen gandi cancer ko ñaw kamniɗo no fewi ko wona ɗum ko kadi ɓe erima vaccination ko fati banggue duuɓi 9 ha 14 taw ko sukaɓe rewɓe ko wona ɗum konon ɓen watteɓe dépistage ko hakkude duuɓi 25 ha fenma duuɓi 65 jagorɗo o wa arti ko fati banggue ndafu covid-19 e nder leydi Mauritanie 1999 woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen boros ko 46 tato keeɓi cellal mumen o holliti 409 oɗo saaha ne keeɓa safaru men no fewi hen 368 e tatto ne caɓori no fewi 12 neɗɗo ne tampi kono ne kakidi 14 ene tampi no fewi ko wona ɗum ko gila tan oɗo hen ñawnati leydi Mauritanie ha yettiɗo hen kene foto wonde ujunnaje 765 mbasi hen pittali mumen ha joni to Mauritanie gattaten koye jayde tawariɓe kolliti worɓe ɗiɗo mbiyama tewɓe gonno koye moto toon to diwan Mbagna ɗum noon ko ñande 10 nduɗo hen lewruɗe nanga ɓe nanguira noon kene foto wonde 1 kilogramme 500 taw ko huuɗo bon koko kene foto wonde kanetaji 5 taw ko bière konjam alcool ɗum woni koɓe nanguira oɗo saha loskoji ene jokki e mabɓe haade mabɓe ɓenninede toon to Nouakchott ɗum noon teskede wonande laamu leydi Mauritanie ene ɓeydi ndenka e kisal mum sembolinde yogay keeri mum gam haɓade kala ko ene wiye gueɗe ɗe ndewani lawol ɓennoje yoga e keeri leyɗele mabɓe joni to Mauritanie keddoɗen gaten koye al akhbar ɓe koliti landa tawassula ɓe jaltini kaytol gam hollirde wonande laamu leydi Mauritanie koko welsidi teni kadi koko yeebi no fewi état mo inchiri noon ha tente wuro wiyetengo Akjuta gam teskede ndiyam ne ngakki toon gila tan altino walla gila tan aliɗo ha yettiɗo hen ndiyam jarateɗam ne ngakki toon ha tente catal tammingal société biyeteɗo MCM ɓe kolliti e ɓataki mabɓe hanki ha ɗo ɓe ganda taw hono ndiyam artata gam teskede wuro ngo ni wuuri ɗam ka mawka no fewi kono yonnani ɗum hay seeɗa wonande landata wassula gardiɗo haqqe innamade nder leydi Mauritanie woni Mouhabou Bayni o holliti jonde makko hakkude makko e ambassadeur mo leydi Amérique ɗum ko ñalawma hanki o o arti fodde neɗɗo haqqe mum e nder leydi Mauritanie ko gonga aɓe daari haɓade kono hawɗo saabe jogui caɗele mawɗe no fewi gam teskede ha hande wone gueɗe ene teska e nder leydi ndi kono kadi oɗo saha caggal taɗe mballodiri wonande Nations Unies fedde haɓotonde ko fate banggue haqqe innamade nde wawata tottede ha timma kono ne kadi fedde Amérique naɓe kala ene gasa ma gueɗe ɗe kala ndew rawol radio Mauritanie dañi fartange bismede e tawtorede ko fate banggue conférence union arabe toon to Tunisie ɗum ko ñalawma hande o e gardugol gardiɗo radio ngo woni Mohamed Sadina ɗum noon radio Mauritanie ɗen gandi tawtoronama 13 lewru février kaldigala taw koye radio Arabie Saoudite jokkodiral wallidde peuple Palestine ko fate banggue caɗele ɗeɓe guuri ɗum jeeyi sababu radio Mauritanie teska darde mum e daranade ko fate banggue Maghrib ha tente union arabe o e hoore mum jeeyi sababu noon jokkodiral hakkude pelle radio ji taw ko arabeɓe jagorɗo taaridi tawtorama conférence jagorɗe tawiteɗe leyɗele ɗo yooro wiyetengo waylo taaridi changement climatique ɗo ɓuuri teskede nden jonde noon waɗi kaldigal gam heɓanade yoga e discours aji kame konngudi finance ko fate banggue haɓade waylo taaridi jogordi wadde toon to grande
britannique ɗo tan e jonte seeɗa paade armée leydi Mauritanie heeɓi laaɗe ɗiɗi diwoje taw ko laaɗe kakkidiɗe ɗe gona tekkuɗe no feewi ɗe hinde G1 iwi ko toon to leydi France kam e société goɗɗo ɓiɗeɗe timmisa laana ndiwowa tati ɓiwa ka ene tijja ɗo e novembre taw ganduɗa koye hinde wotere ɗen laaɗe ɗiɗi ngam wallidde laamu leydi Mauritanie kam e koninkoye mum ha ɓuura kadi wawde yuɓɓinde golle mumena sen giwi toon to Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali koninkoɓe ɓe Barkhana ɗum nan ko caggal nde laamu Bamako tuumi wonande France ene hebla won e pelle toon to Kidala ɗum noon ɓe geggi haala ɓe kaɓɓi bagage mabɓe ɗum noon ko hanki sanga 5 heures subaka ɓe jaɓani banggue gawo kamɓe ɓen koninkoɓe France taweteɓe toon e wiide siide chef d'état majeur armée leydi France tawetenoɓe toon to Kidala ɗum ko caggal nde hoore jagode leydi Mali tuumi wonande leydi France kam haɗi koninkoɓe leydi Mali nadde toon to Kidala ko wona ɗum ko jagorɗo mo leydi France kalfinaɗo ko fate banggue koni yankoɓe woni Florence Parly holliti wonande koninke leydi France jaranoɗe duuɓi nogas jeenayyi base ɗo fittandu mum hanki toon to Tombouctou ɗum noon wona seɓitiɓe wona joguitiɓe wona jihadiyankoɓe jooɓi fittandu makko koye accident camion mabɓe woni ko waɗi toon to Mali kedana joni wonande oɗo hen biyeteɗo Ahmed Al-Faki Al-Mahdi hanki darima e yeeso CPI woni cour pénal international mo windere wo ñaguima yafuya timmuɗo faade ɓiɓɓe malinaɓe kala ha tenti faade Tombouctou naɓe ɗum noon ko caggal nde wonno chef de police to banggue saria kam wonno taƴowo juuɗe piyo ɓoggi wonande so tawi lawol saria yani ema hitande ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi ha fena hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati kanko kadi tuuma juuɗe makko ne moddi e kelgola galle ganni fina tawa mo Tombouctou ganduɗa boni ɗum bonande mawde no fewi jagga guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi ñaawa hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom duuɓi jeenayyi e kaso hanki noon darima e yeeso ngal ɗon tribunal gam ñagade nde wawata accitede oɗo saaha ma won dogowo koyɗe jaam e windere nde kala kono kadi o ñaguima yafuya ko wona ɗum ko noon cour pénal international ma yurni to ɗereji makko ko wawi wonde kala ma en gartoy hen wiyeteɓe le vérificateur général e gardugol biteɗo Samba Alhamdou Babi e joɗodima e hoorejo leydi ndi par sabbundu woni colonel Assimi Goïta ne wonde hoore jagoɗo leydi ndi kam yoga e ɓen tawtoraɓe toon to galle Kuluba ɓen noon kamɓe goni yurnittoɓe kala ko gollete e leydi ndi kala leydi Mali ha e bowal leydi Mali kala nokkuji gollorɗi kala kamɓe jurnitto golle ɗe kala no ndewiri lawol so tawi ne fewi walla fewani hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗin ɗereji kala naati junggo hoorejo leydi Mali ha joni toon to Mali keddoɗen gaten koye mouvement CM1 wonande mouvement Al Jawad Rebel taweteɓe to Kidal ɓe kolliti mette mabɓe no fewi kam e plateforme wallidiɓe laamu leydi Mali kamɓe kala ɓe kolliti maɓe jow golle mabɓe golle kaldigal sifande alze hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi ɗum noon ko hollirde mette mabɓe faade jagorɗo colonel majeur Ismaïla Wague taw ko jagorɗo ko fate banggue beldal caggal nde hetti fedde wotere nde anda hay ko yahata ko fate banggue sifande Alger taw ko nandiral 2015 ɗon ɓe kolliti so tawi on ruttaki yatiri caggal kamɓene koɓe yatiroɓe caggal walla on itte e oɗon poste sifti noon kanko Ismaïla Wague ko neɗɗo mawɗo no fewi ko fate banggue laamu transition ɓurɗo ɓattade Assimi Goïta ha joni to Mali keddoɗen gollorgal bitegal o jeune Mali fittoɓe boli Bamako yewnoɓe golle mumen kene foto wonde lebbi 4 jaɓano gollade ko hofnoɓe juuɗe puɗɗitima golle mumen ɗum ko caggal teskede boli Bamako kami nokkuji kala tunwi no fewi ɗo dewɗa kala ene sicce welani hay fofde no fewi ɗum ko caggal nde ɓe kolliti lebbi 4 ɓe keɓani jobdi mabɓe tene kadi ɓe jowi golle mabɓe ken wona lebbi 4 ɓe kollita ɓe ndewa laamu leydi Mali kene fotta wonde 30 milliards koppreje francs CFA ala ko ɓe keeɓi hen e wiide Adama Kone ɗeɗo hen balɗe so wona milliard goto on milliard noon ɓe dañi yobde hen lebbi ɗiɗi heddi lebbi ɗiɗi kono ɓe puɗɗitima golle mabɓe ha yesso ko lawola to leydi Guinée paɗena Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbouya hoorejo leydi ndi par transition woni hoorejo leydi ndi par sabbundu haade élection ngaji waɗede itti kene foto wonde 49 général
oɗo saha wiɓe jeehe poftoɗe galleji moɗon ɓe noon jeehi retraite mumen foftorde dañi nayoɓe o toɗɗi ko ɓen jogori toɗɗitade gueɗe ɗe kala oɗo saha mo gonɗen o fitti armée o ha wayno o yiɗiri ni ha joni toon to Mali keddorɗen toon to Guinée jafoɗon keddoɗen jonde hakkude hoorejo jaagoɗo leydi Guinée woni Mohameda Beya Vogui Diallo joɗodima e ɓen secrétaire généraux ji taw ko jagorɗe nden jonde noon ko hollirdeɓe kamɓe ɓen secrétaire généraux en ko kamɓe goni gollotoɓe yooɓe gollono ɓiɓɓe leydi ndi kala gam yaltinde leydi Guinée caɗele ngol woni goho guila o toɗɗa yo won hoore jagode leydi joddade e ɓen adire ɓen secrétaire généraux ji ɗi woni hoolaɓe kuuɓal jagorɗe kala kamɓe kala nde mbawata huccande golle waɗiɓe ɗon ko ɓiɓɓe leydi ndi wona posuji mabɓe imam Ismaila Namfo Diaby wonande on imam taƴanoɗo hitande kaso wonno ko nogase jeegom me e nder ndeɗo hen hitande ɗum noon ko caggal julde korka nde o juulatno o juulata koye ɗemgal mallinke o jaɓata julde arab o jaɓata juulirde qur'ana kala komo jangga hen so qur'ana fira ɗum koye ɗemgal mallinke ɗo wonno allahu akbar o fira ɗum koye ɗemgal mallinke ɗum jeyno sababu noon imameɓe tawetteɓe e nder leydi Guinée ñaguinoma nde o jaggete tribunal mo kanka ñawininoma kene fotonde hitande kaso hanki noon wonande cour d'appel mo kanka accitimo o hooti e galle makko sen wi toon to Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena to Côte d'Ivoire jayndeli leydi Côte d'Ivoire kewɗi garti ko fatente kwasi.com ɓe garti ko jafate banggue jillu Alhassane Dramani Ouattara hoorejo leydi ndi toon to Paris guila aljuma toon to Paris guila ñande aljuma nde hanki noon gardiɗo galle mo l'Élysée woni hoorejo leydi France Emmanuel Macron bismimamo hirande nden hira noon hewɓe kolliti hoorejo leydi France yiiɗi ko ñagademo ko fate banggue conseil disnodiral hande o ɗo France wayi herƴodirde yoga e leyɗele Afrique tente Algérie Mali kono kadi Guinée hol jaɓɓal ngal France jogui wadde ha ɗen gueɗe kala politique mum wawa moƴƴide ɗum noon ko yoga e jandeli ɗimi ɗum dotti gaddiri hono noon commune mo yippugo legal biyetegal Bel Air gorko joom ngaalu wonande opérateur économique goto nannoɗo banque tiri toon kene fotta wonde 14 million nden o yalti ndeke worɓe tato sosoɓe eɗen joole moto mumen ne jogui pistolet mumen ne cuuɗi ene padirina o yalta gam merade andude ko toon o fayi ene jeeya noon e gueɗe saɗa yaaha banque andu no jarɗa saɗa yaaha Western Union andu no jarɗa wona tan ya nelde halis jaaha tarde maɗa lottoɗa ha ɓanduma laaɓa ka debbo ɓorda wutte joɗɗo mbaɗa coccorgal e hunuko nanga kalbe maɗa jagguira ɗum seeɗa aɗa yaɓɓa aɗa daago aɗa fayi banque walla aɗa fayi poste walla aɗa fayi ɗo tirete sa renaki tan sosoɓe nan ɗon ene darma sa yalti tan kewɗa ko fawde junggo e hoore nden wo yalti omo wakki sag makko ko ɗon tigui ɓe bifti sago caggal nde ɓe piimo goɓɓe e yeeso nden wo yani ɓe dañi noon dognude e moto mabɓe hawre legal yippugo ko legal kewgal yimɓe no fewi ko ɓen tigui mbawi faddade moto o malgré ko ɓe jaltini pistolet ji kala haɗaniɓe jaggede goto waɗi e ladde ɗiɗo kam oɗo saaha ne tawe e juuɗe police to Togo laamu leydi Togo yowi ha tenti noon e ɓen wiiteɓe HAAC woni audiovisuel mo leydi Togo ɓe jowi jayde taw ko jayde wiyetede ɓe jowi jayde wiyetede Tegoran nde jayde yowama kam ene wondi e DP kene wona lebbi nayyi watta journal tene kala kene wiye bajji mabɓe tettama ɗum ko caggal nde ngakkugol moƴƴinde golle mabɓe e wasdeɓe kadi nottade bismago ngol laamu ngu bisminoɓe to RD Congo hakkude mum e Émirats Arabes Unis feli oɗo hen hoorejo leydi Félix Tshisekedi taweteɗo toon to Dubai heeɓi enveloppe mo 1 milliard taw koy ko préje dollar ballal iwgal e Émirats Arabes Unis faade leydi Congo ko wona ɗum ko capanɗe tati oto taw komo hinde blende faade koninkoɓe leydi Congo ɗum ko caggal nde o jokkodiri biteɗo Mohamed Ben Zayed Al Nahya taw koye jonde Global Business from African Dubai walla Emirata ha joni koye Afrique keddoren to Somalie hakkude Kenya caggal nde Kenya holliti luggere tawetende maayo hakkude mabɓe Somalie kamɓe jeeya
ngal lural noon mawnina no feewi haɓe jeehi ñaawo yele taw koye fedde witende CIJ ñaawoɓe keeri ɓen kolliti jeygol ɗon keerol ko somali ko luggere nde ganduɗa teskama ene ɓuuri hewde liɗɗi no feewi kono kay ido carbine kame yogay gueɗe keɗɗe kala ɗum noon so tawti ma tawtu ngalu a somali to Cameroun teskama kala no gasi joyi e temedere ko fimmotoɓe huuɗo bon koko hinde drogue ɗum jeeyi sababu noon laamu ngu darinoma gendarmerie nangui jeeɗiɗo toon to Yaoundé taw ko ɓen diiloɓe e simme bonɗo yogay école aji gam teskede étudiant ji hewɓe ko simmotoɓe ɓe tawe e juuɗe dadiɓe to Iran ñalawma hande o fonno warede gorko biyeteɗo Arman Abdoulali jarowo duuɓi 17 ɗum ko caggal nde nanga eɗen gandi Iran ha hande ñawore wargoni toon ɗum noon ko hande fonno wonde ñawore makko dirtinama balɗe 3 kono kadi pelle windere kaɓotoje ko fate banggue ɗum yo nattu erima caɗele taweteɗe e nder leydi Iran musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande en kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena